siftare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to beeli hele nder galle alhaji abdourahmani ka ko on waktu yoni ha to maqama e nder galle ceerno oumar samba sy ko juude juuriki ha e nder galle mamadou diop e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal hanki o sanga juulala futuro hakkude mum e gueeƴe koɗon hoorejo leydi ndi sénégal huccodiri e jayndeli leydi sénégal namde jaabowoji kanko eɗen jaago kanko e ɓeɗon jayndiyankoɓe leydi sénégal o holliti noon kanko mawɗo leydi ndi ko 2 avril paaduɗo henno mandama ko gasata ha laaɓa kono wo erima kaldigal altina paaduɗo henno kame talata o kala ko wona ɗum konon landaji dentimɓe sembeji mumen ɓe inni ɗum fc 25 ɓenne kadi kolliti subaka hande o nototako ngal ɗon kaldigal saabu ɓe ganda ko soomi e ngal ɗon kaldigal to leydi mauritanie police gendi leydi ndi subaka hande o ɓe kolliti ɓe teɓima fedde bandiji sappo taw kadi ko awoɓe e magasin uji kame posuji e galleji janani e nder noksoɗa hooreji leydi mauritanie jofti hanki o to lamorgo leydi mauritanie ma en ketto musidɗo men alhassana oumar mboca to leydi mali finoɓe to sivare bandiagara koro kolliti hanki weltare men mawde no fewi kene tolno 150 kilométre hakkude men mofti ko lawol ngol ɓe mbiyata RN walla mbiyen lawol ngol mbiyata RN 15 koko uddano ha tiiɗi uddino ɗum ko ɓen joguitiɓe armée ji hanki sanga 13 heures ko nden lawol ngol udditi hewɓe finoɓe toon kolliti hen weltare men mawde no fewi to Guinée Conakry syndicat ji tambiɓe golle leydi ndi kolliti ñande altine nde koko diccinta leydi ndi ha mema leydi ɗum noon ko hay goto gollata ɓe gulliti noon ko guura leydi ndi ne seeri ha tenti kadi on jeydiyanke nangaɗo kame radio ji ɗi kala nde ɗaccitte kabruji men mana ha to Burkina Faso Côte d'Ivoire manja to Niger Libye musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen ceerno ahmadou tidiane diallo mo melga wuro jinneji ko gando laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari danayal kame ɓalayal kala sa yiiɗi hebde humpito laamgo ko fati banggue yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala yaaɓan ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji joni joni keɓa hen ko laaɓi ceerno ahmadou tidiane diallo mo melga wuro jinneji ene safra kiis fibron nonne kadi caɗele ɓesgu joguiɗo caɗele gorago eɗin fannuji kala kono kadi ko bindowo laaɓaɗo listihara pirowo koyɗi guila to banggue golle moƴƴe ittude dabare ko nonne kadi kumiɗo guila to banggue dewle ha e golle e kayitaji kala kanko ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji haɗani ɗon tan omo safra on janowo barogal ha yogay ñabbuji goɗɗi kala ha tenti noon omo jogui leɗɗe sa muɗi tan a yitoto hen hoore maɗa ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji holto tawete hande omo tawe toon to Paris lamorgo leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 walla noon so tawi konon wonɓe toon to leydi France mbatta ko 06 04 04 66 27 kono kadi kanko ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji kumpitiɗo lasrari danayal e ɓaɗayal kala ene yaadini tene kadi ne waddi hen listihar lappinde ceera base makko ene tawe to Dakar lamorgo leydi Sénégal woni ɗon ko musidɗo makko kumpitiɗo ɗen golle woni ceerno Abdullaahi Diallo on noon sa yiiɗi jokkodirde muma ko 77 714 94 15 kono kadi mo andino dendagal Mauritanie naɓe kala to noksoɗa woɗɗaniro biñ 4 ene tawe ɗon miñi ko base makko gonɗo ɗon sa jokkodire ɗeɗo hen tongoɗe ma heɓen kollaɓi woni ceerno Siré Diallo ɗum noon musidɓe tedduɓe mbadden dando faade ceerno ahmad tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneji.
ciggam nange wulnge jaw are moɗon addemon ko jam kisale ɓamtare ciggam nange wulnge jaw e gardogola haruna dawuda ndiaye gorko mo tumbela aɓe jogui panno soleraji moƴƴi consilateur moƴƴi lampaji moƴƴi kono kadi aɓe jogui équipe timmuɗo keblaɗo to leydi turki on équipe moƴƴo keblaɗo to leydi turki ko équipe mo ganduɗa yaari koto fannu installation soye bâtiment maɗa soye woyduma soye forage maɗa kala hen ko jiɗɗa sa jokkodire ciggam nangue wulngue diaw maɓe mbaɗane installation timmuɗo jaaduɗo e jamanu tawa ala caɗele ciggam nangue wulngue diaw ɓe jogui ko panno soleraji moƴƴi battiraji moƴƴi ponoje moƴƴe woyduma hayso tawi ko temedere métaire aɓe mbawi yaltinandema ndiyam labɗam ceer kono kadi haɗani ɗon tan aɓe jogui lampaji moƴƴi ko nonne kadi consilateur uji moƴƴi no fewi taw kadi ko consilateur uji solaire a sohlani courant sakani yobde facture ciggam nangue wulngue diaw ko équipe keblaɗo to leydi turki kono kadi kaɓirɗe mabɓe ɗe kala giwata ko toon to leydi turki walla to allemagne sa jokkodire mabɓe maɓe dokke hoolare timmude ciggam nangue wulngue diaw aɓe gasa boyli force uji kala hen no jiɗirɗa sa jokkodire mabɓe ma heɓen kollaɓi ciggam nangue wulngue diaw sa yiiɗi jokkodirde e tongoɗe mabɓe haruna dawouda ndiaya mbatta ko 77 566 40 22 nden tongoɗe ene waɗi whatsapp so tawi noon a yiiɗi noddudemo kalda e makko woni koye nofuru ko tongoɗe makko leydi mauritanie 00 222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe ciggam nangue wulngue diaw korkananara caɗele moon gasi nde tawno ɓe jogui ko consilateur uji ɗi solaire dognata an jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keeceji musoje AVC cardiaque moƴƴiƴam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heeɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tongoɗe gorel te walla ni site gorel te janggana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tongoɗe gorel te jiɗɗa heɓde gonɗa koye nder leydi mauritanie jokkodirta koye adama ñang ɓuurandireɗe boy nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehil baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niassa mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jaama kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe amde nogase tati colte hitande ujune ɗiɗi e nogase nayyi yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare tv ko musidɗo mon Seydou Abouba Diaynde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe e nelda duwawa dendagal ndulumajinaɓe kala e nelda duwawa dendagal galle salsalɓe kala e nelde duwaw kadi dendagal galle sarɓe kala ɗum ko caggal ñalawma hanki o jaltugol aduna woni mam paate gomel sala toon to leydi France kono ne kadi nelde duwaw mami men mam Hajiratou Saar e neniraɓe men kala wonande nde jomiraɗo yurmoto yaafo kanko ɗo hen jaaɗo nannomal janno kanko e dendagal mayɓe julɓe kala e dow inde Aboubaydi Kawa di Keccel Saar nelde duwaw dendagal galle salsalɓe kala ha tenti noon dendagal ndulumajinaɓe kala kanko ɗo hen mam paate gomel sal jaltuɗo aduna hanki o toon to leydi a France kono ne kay nelde duwaw mami men mam Hajiratou Saar kame sukaɓe mum kala gartaten koye kuccam tengurengu hanki o hakkude mawɗo leydi Sénégal kamɓe ɓen jaydiyankoɓe hufnoɓe ndeɗo hen haalirde ngam wawde yewtidde e mawɗo leydi Sénégal hono président Macky Sall wo holliti wo noddi kala ko kaldigal e dialogue nde tawno leydi ndi ƴiƴam makko e doole makko e fayidagal makko ko waɗe leydi he ko kala o yiiɗa yiide leydi ndi ene herƴa o yiiɗa yiide kadi yimɓeɓe ne ndumtodiri ɗum jeeyi sababu noon fandare makko noddude kaldigal kamɓe kala ɓe jooɗɗo ɓe kalda caɗele leydi ndi ɓe paamodira ngan sanga noon ɓe taƴa kay ko fadano e makko ko kanko maw leydi Sénégal wonande date ɓurɗo hettinede kay beele leydi ndi faye sumgoji présidentiel nde tawno hanki o yimɓeɓe kala cabbino e makko kay ko wiidemo daɗo ko tel hankkadi yimɓe kala kuccana oɗon fannu kono ala hen kala ko mimi hen kono kadi wo laɓɓitini ha laaɓi ɗon ɗo holliri kanko maw leydi Sénégal manda makko gasata ko 2 avril lewru fanduɗo hen ndu so gasi ko jaaɗo ha laaɓi kono kadi o yiiɗi accude leydi ndi koye jaam e kisal e beldal teddungal wonande kay on poɗɗo lomtademo lomtomo e leydi ndi dow jaam e caɗal kisal kono kadi o holliti on date beele leydi ndi faye sumgoji andete koye kaldigal ngal wo noddi altine paaduɗo henno kame talata paaduɗo henno woni nogase jeegom nogase jeeɗiɗi nduɗo hen lewru ndu gonɗen toon to galle laamolgo to kono kadi ko kanko tigui ɗowata ngal ɗon kaldigal beele ɓiɓɓe leydi kala gona e jaam e kisal ko nden andete daɗo kono kadi kanko mawɗo leydi Sénégal o holliti wonande oɗo saaha ɗoftade tugnorgal leydi ndi wona hunde riwtande kono kadi fandare makko ko leydi ndi dañi caɗele guila e seppoji hay sukaɓe wasɓen pittali mumen hay gueɗe kelaɗe e ko heewi ko rewi ɗon o yiiɗi ko ɗum natta ha laaɓa ɗum noon ko caggal kay wonande ɓe namdima beele jaltugol Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye ene wawi wonde walla ala o holliti kamɓe ɓe noddi ko jaam fandare mabɓe ko leydi ndi kala yo wone beldal jaltugol ɓen fawi koye avocat ji mumen so tawi kay bindi ɓatake faade e juge on ne wawi accita ɓen ɗum noon ene ɗamina oɗo saaha ene gasa Ousmane Sonko kamɓe Bassirou Diomaye Faye ɓoyatani wawi jalta kaso ngam o riwtani ɓen heddade ɓe toon to kaso kono kadi kanko maw leydi ndi Sénégal wo arti e yaññade no feewi ko fate banggue wonande ɗiɗo hen médiaji ɗi windere ñingɗi guuru makko ñingi inde makko ñingi gonangal makko ten kadi o holliti ala leydi ndi dañata caɗele firti ko Sénégal hayso dañi caɗele seeɗa ko wutta yo huɓɓu ko ɓuuri hewde ni e ko ñippa ko ɗum jeeyi sababu noon jayndeli windere garti hen yaññade no feewi ngam hollide ko helete ko duppete yogay konnguɗi bonɗi no feewi o holliti ɗum noon o yonnani ɗum kanko mawɗo leydi Sénégal nde tawno kanko wo noddani hen goɗɗum so tawi kayne ƴeewe neɗɗo potal koye makko yitete saabu guila tan 2012 wo ardi leydi ndi wo artiri manda makko duuɓi 5 wonno ko duuɓi 7 so welnama kadi o ƴamta dawal tataɓal ala kala bawɗo haddemo ɗum saabu luwa leydi ndi ene rokkimo ɗum kono ko wondemo neɗɗo démocratie e wondemo neɗɗo potala jeeyi sababu noon
kanko mawledi ndi a nayade oɗo henna a fannu ko wona ɗum ko noon mawledi ndi namdama toon ko saabi Abdullahi Wade nde accile fullamu fayi ko France ko wona ɗum ko Abdou Diouf kañumne koto France fayi an mawledi Sénégal aɗa heeɓi fa toon to leydi Maroc ko saabi a fayani to Sine Saloum walla paya Ndar walla paya Fouta walla paya banggue goɗɗo keɓa toon aɗa rema aɗa yirlo e leydi ndi Sénégal o holliti omo yiɗi ɗum ko fandare makko ala ko nayimo Maroc haydara so wona omo yiɗi Maroc kono kadi omo yiɗi leydi makko kono ko anje tan ittinde hoorejo leydi poɗɗo kay lomtade mo nde tawno neɗɗo so tawi lomtimama gasi yiiɗa yiide ɗon on goɗɗo en ɗeɓe wade elle on woni koye zendemo seeɗa ɗum noon ko mawɗo leydi ndi Sénégal kanko hoorejo leydi Sénégal caggal kay nde noddi dialogue subaka hande o dental woni diɗɗal FC 25 ɗum noon ko 16 landa kay renduɓe e nder 19 jaɓanaɓe ma jeehe ɗiɗo hen sungoji ɓenne kadi kolliti nottotako ngal ɗo kaldigal saabu ɓe ganda ko suuɗi caggal ngal ɗo hen kaldigal ɓe kolliti noon ñande 26 nduɗo hen lewru fayatma 27 koɓe moɓodiroɓe kamɓene gam hollirde mette mabɓe ɓe ɗaccata so wona kay mawɗo leydi ndi haalniɓe hol date mo poɗɗo suɓoyede hoorejo leydi moma ɓe kolliti ɓe nottotako e ndiɗon a mbaadi kono kadi hewɓe kolliti kañumenne ma mbaw nottade hen gartaten ko fate banggue Ngagne Demba Touré mo ganduɗa kañumne ko dognoɗo yalti Sénégal fayi toon to leydi Mali arti ñande altine jewtuɗo e nder leydi Sénégal jagga hanki wedda toon to kasomo Rebeuss kanko mawledi ndi holliti on koko waɗano mandat d'arrêt international justice woni koye wadde golle muɗum ɗum noon on woni koye ñawore laamu leydi ndi woni koye ñawore sariya leydi ndi kañum ala ko woni e dara wonno wonko haalno wonko winduno ko ɗum jeeyi sawo notti on noon Ngagne Demba kañumne ko greffier hanki mo ganduɗa darima yeeso juge mo deuxiéme cabine ko ɗon tigui weddoya toon to kasso keddotoɗen koye leydi ndi Sénégal ha joni sen guiwe ɗiɗon fannuji gartaten koye fannu goɗɗo noon ko Ahmad Ba hoore jagorɗo leydi Sénégal hanki ɗowi batu on batu noon waɗi ko toon to Diamniadio ene tawtora batu o yoga e jagorɗe ha tenti noon jagorɗo mo jangde towde woni Moussa Balde kanko hoore jagorɗo leydi noon o yaltini toon toɓɓe 16 bawɗe kay ƴellidde jangde towde kame witto leydi Sénégal o holliti ɗum so rewama ene gasa noon leydi ndi ma won e peewal to banggue jangde taw kadi yiiɗa ko sukaɓe daña qualité taw koto fannu jangde kame heblo ha e wittoji goɗɗi kala toppikkina service hygiène toppitiɓe laaɓal guddi toon usine pewnowo kerem glace on usine noon no fewnirta kerem glace ni ala hen kala ko woni laaɓal taw kadi yeyete ko yogay école aji ko sukaɓe janggoɓe kewi muccude ɗum tene kadi ɓen ne kewi dañde hen deedi musoji e gueɗe goɗɗe kala on usine uddama ha tiiɗi ene firti tan kala mone fewna kerem glace yo wonde laaɓal e neware nde tawno ñamata ɗum ko sukaɓe woto dañde hen caɗele goɗɗe no fewi jagorɗo walla mbiyen ambassadeur mo leydi Amérique taweteɗo to Dakar hanki holliti weltare mum mawde no fewi ko fati banggue konnguɗi hoorejo leydi Sénégal hono président Macky Sall gam hollirde ɗum wonande 2 avril kañum mandam jofat acca lefol laamu o holliti ɗum ɗon e tindina kay mawɗo leydi ndi woni koye potal e démocratie e nder leydi ndi Sénégal to West Foire tonne kadi ko tana waɗi toon taw tana iwi koye kiram ɗam kiram noon ko worɓe ɗiɗo foɗodirannoɓe debbo mo duuɓi 25 e mo duuɓi 47 mo duuɓi 47 on wiyete ko IF ɓurɗo andirede lampa on noon arino to galle suka debbo to tawi toon suka gorko biyeteɗo MLE on noon LMO mo duuɓi 25 kanko suka debbo nottortoɗo AG ko wona ɗum ko noon kanko on IF lampa holliti hen kiram muɗum addoyi laaɓi noon fiye suka gorko on suka gorko noon ki laaɓe cannuma a wasi fittanum o dogi balɗe ɗiɗi omo yiile hanki o noon o wiyama teeb taw wimo teeb ko brigade restart soɗo sawamo tawe e juuɗe ɓen dadiɓe jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal woni Marie Khemessa Ngom Ndiaye fawi hanki o
tuufere to fate bange centre de santé ton to Ndiassane on centre de santé mo Ndiassane tawi nder département mo Tivaouane kene foto wonde o milliard ko préji franc CFA pawɗo temedde 7 million ko préji franc CFA taw kadi ko suudu safara yaadunde jamanu nottotondo inde Cheikh al munama a kunta taw kadi ko on fuɗɗi ngoɗon wuro ko on nden inde walande kay oɗon hôpital walla on centre de santé mawɗo jogori nottade sen wi to leydi ndi Sénégal paɗena ko to leydi Mauritanie hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani bannoɗo jillu mum hanki toon to keerol hakkunde leydi Mauritanie kami Algérie taw koye bismago hoorejo leydi Algérie gam uddideɓe ngol ɗo keerol ngardugol e fawdeɓe kadi tuufere lahatade wonande lawol godron iwde ɗon ɗo tinde faade toon to Zouérate ngol ganduɗa ko temedde 7 kilométre ma en ketto hen musidɗo men Alhassane Oumar Mbocco mi salminima. En calmitima Saar Abdullaahi Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayaw TV kabaruji men ɓurɗi tewtuɗo e nder leydi hono Mauritanie ko hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani e hoorejo leydi hono Algérie Abdoulmajid hon Tamoun gardima kay ñande ñasande nogas ɗiɗi lewru ndu gonɗen ɗu toon to tundu uddurgol postoji ɗiɗi e keerol hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe ɓe mbawi kadi hono fawde hayre adande gam wadde kadi hon lawol takko darigol hakkunde tunduf e Zouérate ma waw addande kay leyɗele ɗiɗi ɗe kadi gartam e wawde kay hutodirde toon ko fati noon e gostodirgol ko fati kadi e ɗin jeeyguli goto noon e renanoɓe tawa hoorejo leydi hono Mauritanie wawi hawrude e ladial caggal kay ne mbaɗi hono accident o goɗɗo one wawi hono barmude hen ɗum wonno koye kikiɗe nasade nogas ɗi lewru ndo gonɗen ndu sanga kay neɗɗo kay gartanno ga e lamorgo leydi hono Mauritanie gardiɗo jaggoɗe leydi hono Mauritanie Mohamed Wuli Bilal Masoud o jaɓɓima ñalawma hanki o nasade nogas ɗi lewru ndu gonɗen ndu gardiɗo confédération entreprise mo leydi Maroc garɗo jilluɗo e nder leydi hono Mauritanie e dumunaji ɗiɗo ɗi gonɗen kanko noon o wawi hono jewtide maɓɓe ko yewti kay e gueɗe patuɗe e hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe cetal fedde oni toppitiɓe kay hono faggudu ciifodiri e fedde hono seni gam wallirde kay million-ngaji tati tako kalisi hono dollar délégué Taazour Hamoudou Wul Mohamed e wondude e on gouverneur taw ko hodde El Garbi Amadou Mamadou Kelli ɓe mbawi kadi uddide toon takata ko forage ndiyam e nder Tam Chaket hoɗɓe toon ɓe noon fof joguima hen welamma e waytare gam kay ko wawi kadi dañde ko taw ko ndiyam ono ciriɗam ha wawa kay hono serde e tampere nde ɓe gonduno nde Saar Abdoulaye Saar ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen e ñalawma hande o kabaruji men ɗo e nder leydi hono Mauritanie taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sandogo gam weltare Ayaw TV. Alhassane Oumar Mbocco ɗo gaynirɗa ndiyam ɗo gouvernement mo leydi Mauritanie sifodiri laamu leydi France 50 million ko préji euro ɗum noon ko wallidde Mauritanie ha heɓa ndiyam timmuɗam ɗum noon koye tawtora ɗum ambassadeur mo leydi France tawiteɗo Nouakchott kamne wondi e jagorɗo tambiɗo ko fati banggue ɗen gueɗe gam yaltinde woni fandare jagorɗo o ko beele kala galle ene wawi hebde ndiyam timmuɗam taw kadi ko ndiyam jaaduɗam e jamanu to leydi Mauritanie keddotoɗen ɗum noon ko hakkude Nouakchott kamen Nouadhibou ko accident musto waɗi toon kikiɗe hanki o kene tolno yimɓe tato mbasi hen pittali men taw kadi on oto iwno ko toon to Nouadhibou o fatuno ko toon to Nouakchott police Mauritanie Nouakchott hande subaka ɓe kolliti
ɓe teeɓima fedde bandiji ɓen noon ko sappo taw kadi keewi awde tan koye posuji janani walla e galleji janani walla e magasin uji janani hen ɓe keewi wadde janguji mabɓe ɗum ko caggal nde police heeɓi noddandu ñande 25 lewru janvier mayduɗo hen ndu wonande won suka goto fiya laaɓi guel ndenaɓe ndewidi gueɗe ɗe ko hande noon ɓe mbawi fawde juuɗe mabɓe ɓen sagataɓe ɓe ganduɗa ne hen sukaɓe rewɓe ɗiɗo ko wona ɗum kono ɓe jogui ko auto mo hinde taxi ko hen tan ɓe keewi yaade aɓe mbaɗoya gueɗe ɗe pewani almohabi toon eɗen gandi ko équipe mo leydi Mauritanie ne heɓano macce cehilagala hakkude mum e leyɗele ɗiɗi woni leydi Mali kame leydi Maroc ɗum noon jogori latade ko 22 lewru fanduɗo hen ɗu ɓe pettitta koye leydi Mali kono ɓe pettata ko toon to Marrakech e nder leydi Maroc ko wona ɗum ko ñande 26 lewru mars maɓe pettiɗa e leydi Maroc ɗum waɗata ko toon to Agadir Sengiwi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali finoɓe to Sévaré Bandiagara Koro hande o kolliti weltare men mawde no feewi ɗum ko caggal balɗe bandum dumunnaji juɗɗi kay nde ngol lawol udda jeeyi sababu uddugol noon ko ɓen joguitiɓe armeji wona camion ngaji wona auto ji mawɗi wona tokosi ganduɗa kene foto wonde 150 kilométre hakkude e mofti taw koye lawol RN 15 koye ngol uddano hanki sanga 13h ko nden lawol ngol udditi karuji e camion ngaji kewɗi kay batti ɓennude hen hewɓe hen kolliti weltare men mawde no feewi région Kay taw kadi ganduɗa ko nokku biyeteɗo Guidimaka Aruru jafoɗon Guidimaka Aruru wuuro wiyete noon subaka hande aljuma ko worɓe jolɓe motoje kewɗe no feewi ko kañumen jani e oɗon nokku kene foto wonde 150 kilométre hakkude me Kay ɓe jani koye gendarmerie gonɗo toon tinaka noon mayɗo hen ni gañiɗi hen kono ɓe duppi ko heewi caggal noon ɓe ƴetti laabi ɓe naati ladde ɓe jeehi boli mabɓe ko fate banggue concours recrutement ƴettude ɓen sukaɓe taw koye gollotoɓe e laamu leydi ndi caggal noon waɗino mbuñaari mawde no feewi ngollon ƴettugol ha laamu ngu hayitini ngol ƴettugol gollotoɓe e jagoɗɗo golle leydi ndi hewɓe mabɓe kay mbaɗama mandat de dépôt jamma hanke o mbaali kasoji mumen gam hutorade gueɗe mbuñaari hono no wiiri mawɗo leydi ndi oɗo saha kala ko mbaɗɗa ma yiitu ɗum e carnet maɗa kanko hoorejo leydi Mali colonel Assimi Goïta joɗodima e sete banque mondial joɗaniɓe Afrique de l'Ouest banggue hirnangue woni Ousmane Diagana ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaƴƴe no feewi ha tenti noon ko fate caɗele guuraɗe ko wayno guerre Russie Ukraine nonne kadi Israël Palestine ko wala ɗum ko kadi Covid ɓennuɗo o e gueɗe caɗele hande ɗe Mali wondi ko fate banggue caɗele kuppiraji courant ɓe kolliti maɓe daro hen hooreji leydi noon felliti ƴettude pellital jokkodirde e banque windere beele kadi gaynude caɗele ko fati ɗi kuppiraji ha laaɓa hoore jagode leydi Mali woni Sokel Kogala Mayga hanki holliti e yewtere muɗum Mali courant o wii wonade ɗo tan e lewru korka ndu aɓe ɗamini kay kala ken wiye coupure courant ma gas ha laaɓa e nder leydi Mali to Mali keddotoɗen jeheten ko ha toon to kala bon courant legal bitengal noon teɓani kala bon courant teɓani to ne kadi ko fitina waɗi toon hakkude sukaɓe ɗiɗo ganduɗa sehilaɓe yadannoɓe mo duuɓi 17 on wiyete ko papa mo duuɓi 17 on wiyete ko cheikhna kamɓe ɗiɗo noon dugdanno kanko cheikhna o noon fati galle mabɓe wadde jaasi wo lappi biteɗo papa o e hoore on nawa hôpital Gabriel Touré ko toon wasi fittanum guilde noon cheikhna o ko dogɗo ha ɗo henna yiitaka taw hewɓe noon sukaɓe finoɓe legal ngal kolliti metti mumen jane galle cheikhna en keeli duppi mbatton ko beela ko wona ɗum ko noon ɓe kolliti cheikhna o ko suka hewɗo fitina ɗo yeehi kala haɓete teni kadi ari kala ko fitina tan wonata ɗon guilde noon omo yiile wo suwa taw yiitede Jo Kunda Tarawore wonino hoorejo lendi par intérim kanko on noon wo toɗɗonoma guila tan juillet 2019 taw kadi koye laamu Ibrahima Boubacar Keita wonno ko kanko wonani joɗaniɗo hoorejo leydi to hakkude leydi to jaaho koyɗe jaam hakkude yogay pelle kame civil en taweteɓe toon ha tenti noon kareli bananoɗi toon hoorejo leydi Mali woni colonel Assimi Goïta ittimo e oɗon poste ɗum ko jamma hanki o ha laaɓi Sengiwi to leydi Mali
koto Guinée Bissau paɗena Guinée Bissau kene foto wonde rewɓe jeetato mbasi pittali mumena ɗum noon koye posone moɓe jarna jeeyi sababu noon on posone ko wileɓe mabɓe kollidde kay ko jamga ko cukuñagu ɓe gondi ko kamɓe ñaami sukaɓe ɗiɗo kay ɓe cellano ɗum waɗi noon ko nokku biyeteɗo kulude ne tawi nder localité région mo chaussé ne tawi e nder kerol hakkude mabɓe leydi Sénégal ɗum noon kene fotto wonde rewɓe taw koɓe duuɓi 50 ko ɓen mbasen pital men ɓen jeetato noon rewɓe hen 21 debbo ne tampina fewi ne tawi to hôpital mo Sowo Dominique toon ɓe tawete wi superfet mo superfet on superfet région kon holliti ɗum on superfet biyeteɗo Kario Sano on holliti ɗum holliti kadi wonande 2021 holɗen gueɗe mbaɗino ɗum ko sahande covid 19 ari hewɓe tuumi toon ko ɗum cukuñagu dañi yernaɓe toon posone taw ko berem refi pewnaɗe jarna ha mbasi hen pittali mumen oɗo saa noon laamu ngu uti hen losko yañgo no fewi waɗɓe ngal baɗal ɓe hewɓe hen mbiyama teeɓa to Guinée Conakry paɗena wonande syndicat de travailleurs leydi Guinée woni MSG ɓe joƴƴini ɗerewol 26 altina paduɗo hen noɓe kolliti leydi ndi maɓe diccin ɗuma jeeyi sababu noon ko hay goto gollata wona to public wona to privé wona to média wona to nokku goɗɗo hay goto woto gollo e leydi ndi ɓe mbaɗa guure ɗe kala ko guure mayɗe mesa jeeyi sababu noon ko wullitadeɓe foof ne seeri guura ne seeri carburant ne seeri ko noon kadi jaydiyanke nangaɗo nde accite ko ɓuuri yawde woni Cheikh Jamala Penda Sa ene wondi kadi ɗe radio ji kewɗi guddaɗi ɗi nde uddite internet kuppaɗo nde artata kala so wona ɗum kay koɓe jokkoɓe goɗon hofgo goɓe jiiɗi latinde ñande altina paaɗo ɗo hen o to Niger wonande autorité ji leydi ɓe kolliti ɓe jiiti armé kewɗo cuuɗaɗo taw kadi suuɗi ɗum ko koyninkoɓe leydi France wonnoɓe e nder leydi mabɓe to ñame e nder galle goɗɗo ɗum ko caggal nde ɓe taƴi wonande hakkude gendarme e police yo loyde kay gueɗe kewɗe baɗeteɗe leydi ndi ɓe noon tawi toon armé kewɗo no fewi on armé noon oɗo saaha ne tawe e juuɗe ɓen dadiɓe autorité ji leydi ndi to Burkina Faso armé leydi ndi holliti waɗi fiyande mawde no fewi taw koye jangu wonnongu fewjede toon to Djibo woɗɗani Djibo no fewi ñande 21 nduɗo henna lewru ndu gonɗen ɓe kolliti e ballal laaɗa ndi woowa ɓe mbawi kay teɓade e warde hewɓe kay taw ko joguitinoɓe armé ji woni hen dogui naate ladde no fewi fetilaji kewɗi e kaɓirɗe kewɗe woni hen koɓe bonni woni hen koɓe tetti to Côte d'Ivoire jonde conseil de sécurité nde yuɓɓinno ɗum Alhassane Dramani Ouattara wawi yafade kene tolno 51 taw ko dummanoɓe jomen martaboji seeɗa ene hen mintreɓe ne hen kadi civil en ne hen noon ɓurɓe mantinade ko ɓen nangganoɓe e fitinaji bannoɗi 2011 ɗum ko caggal poɗodiral lefol laamu hakkude Laurent Gbagbo Kamel Hassane Dramani Ouattara on mbiyeteɗo général Birno Dogbo Bele on noon wawi accitede hen hanki 2017 taƴanoma duuɓi 17 kaso on hanki yalti kaso ne hen Souleymane Kambirala ɓurɗo andirede Sulto Sulla ɓurɗo ɓattade Guillaume Soro onne kadi wawi accitede koɓe 50 yafaɓe hanki jalti kaso Niger Benin kame wonande consulat ji mumen kala ɓe Niger hewɓe hen nodditama ha tenti noon on tawi noon toon to Benin jeeyi sababu ko caggal nde Patrice Talon hoorejo leydi Benin nde wanno konnguɗi ñaɗɗi seeɗa faade laamu leydi Niger ɓe noon jonnano ɗiɗon konnguɗi gardiɗo commission union africaine Moussa Faki Mahammad wo erima kaldigal leyɗele tartiɗe RDC Congo kame Rwanda beele kadi jamne dañi toon caggal oɗo saha hakkude RD Congo kame Rwanda tekkere ene luuɓa tene kadi ɓeydima surkude no feewi ɗon kay ɗo RD Congo tuumi wonande occidentaux ji goni ko caggal Rwanda oɗo saha kañum kay natti tuumede koko happa hen ni wonande kañum woni caggal rebel mo M23 ne wallita ɗum armée ji ene yanayi kala saaha ɓesguji RD Congo naɓe
ɗo holliti noon ko kaldigal tan wawi gaynude ɗum nde ɓe joddoto ɓe kalda beele jaam ene dañe e nder leyɗele ɗiɗi ɗe kala ha tenti noon toon to rdmo Congo to Libi nandiral heɓama wonande ɓen worɓe joguitiɓe tambinoɓe nden kay kisal Tripoli yo jaltu leydi ndi beele leydi ndi heɓa jimaji hoore muɗum koɓe pelle jonɗe no fewi kamɓe foof noon sifande heɓama ɓe puɗɗima taggude bagasuji mabɓe gam yaltude leydi ndi wi jagorɗo wonande gueɗe nder leydi kamɓe jaccigo laamu ken tolno e duuɓi sappo ko ɓen joguino nden kay kisal ɗum ko caggal mayde Hadafi wonande gouvernement keptinaɗo mo Tripoli oɗo saaha noon hewɓe hen puɗɗima yaltude leydi ndi kono police heblama beele kadi wawde lomtade ɓen wonnoɓe ɗon tambino nden kay kisal gouvernement international wonande keptinaɗo o to joolam jaɓeri paaɗen leydi France état major armée leydi France holliti e nder base mabɓe naval taw koye laana mabɓe ɓe nderguiti kene tolno e dornaji ɗiɗon taw weddi ɗum ko rebel utsi guila to banggue Yemena France imam Tunisie najo biteɗo Mahadjibu on woni jaltinaɗo leydi ndi nawta leydi mum taw koye yamirore jagorɗo gueɗe nder leydi kamɓe jaccingol laamu woni Général Dramane ɗum ko caggal e wajuji makko ɗi wajotono omo haali hen konnguɗi nodduɗi fitina gaddoji kay ko fate banggue fitina no fewi ɗum jeeyi sababu noon hanki o leydi France nanguimo nawtimo toon to leydi makko wonagol woni goo noon imam ne yaltini e leydi France ene nawte gam sifa wajuji mum woni hen kolliraɗi ko wajuji radical gona jiɗɗi heɗede e nder leydi France to France keddoɗen hoorejo leydi mabɓe Emmanuel Macron hande o holliti wonande l'Élysée ma jaɓɓo ñande 26 nduɗo henna lewru taw ko batu windere aɓe invité en noon leyɗele kewɗe no fewi ɗum noon ko yidde yurnitade caɗele ɗe wuuri ɗum Ukraine gam wallide Ukraine ɗiɗo henna duuɓi ɗiɗi kala goni koye baade bomboje golle jaw giwoje toon to leydi Russie beele kadi ɗe piɗɗito seeɗa no fotiri kala caɗele ndema e nder Europe kame gaynaka kala hande o hono leydi France waɗi jillu mum toon to ñiɓirde élevage leydi ndi kono kadi hewɓe hen kolliti mette mumen ko fate banggue ndema e gaynaka ko fayi mum koni teddiɓe natti dañde hen haydara to Russie nene mum Alexia Navalny gorko mo duuɓi 47 maayɗo yontere yawtunde e nder kaso ha hande de heɓani ɓandu mum taw o erima ken toon hande balɗe 7 kala ñalawma omo nodda hooreɓe leydi Russie o sohli tan ko ɓandu ɓii ko wira ɗum kono kadi certificat o omo yiiɗi andude ɗum kono kadi o tuumi wonande autorité ji leydi ndi jiiɗi kay ko hutorade mbaadi gondi ɓiɗɗo wirne taw wannaka finiraya taw haydara waɗaka hen wo holliti ɗum wawata laatade musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garande en kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena ñalawma janggo so jomiraɗo haaji ma on ketto musidɗo moon haali Abouba so tawi kay ala ko faddi